Banndiraaɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayaawo Ngatamaari TV, on calminaama, on njuuraama, on mbismaama e yeewtere mon Coñce e Jime Pulaar. En podaniino banndiraaɓe ɓe ngam artude ɗo, jokkitde ko ngannduɗaa ko fina tawa biyeteeɗo dammbordu. En kaaliino no debbo ardata e jime jaadooje heen, en kaaliino no dammbortee, kono so no dammbitee, ina jogii kadi no dammbotirtee. En kaaliino ko balɗe tati ɓe ndammboto, ñande fof kamɓe njogotoo hiraande bottaari e kacitaari, kono ñande fof ɓe kirsat. Ɓe kirsat dammuhol bottaari, dammuhol hiraande, dammuhol kacitaari. So tawii eɓe ndemmbitoo, no wannoo jime. Jime ɗe ko holɗum? Kamɓe ɓiɓɓe rewɓe ɓe, ɓe njaltat kamɓe fof, ɓe njaltina comci worɓe ɓe e rewɓe ɓe, dammbunooɓe ɓe, e jeyaaɓe e galle debbo o ɗo hurtii ɗo, e hoddiiɓe mumen fof, ɓe nawa maaya, eɓe nguppoyo. Ko adii nde ɓe njahata noon, eɓe njoginoo jime. Jime ɗe ɓe mbiyatnoo ko: "Ooy wela laɓal, anndu laamu ma soli. Ooy wela laɓal, anndu laamu ma soli." Ɗum ko hirsannooɓe ndammbiri dammbordu ɓe, ko ñande heen ɓe ndammbirtoo, firti ko ñande heen ɗum dokkata. Ɗum koye jime maɓɓe jeyanoo. Ɓeen ƴetta looci, ngona e terde ɓe, ne piya ɓe. Bannge goɗɗo, en teskii ko wiyetee muulu muulooru. Holko ɓe ngittannoo? Ɓe ƴettannoo ko puudar, ɓe mbadda heen lati, ɓe njiiɓa ɗum haa jiiɓo. Eɓe njagga suhaaɓe worɓe e suhaaɓe worɓe ɓe ndammbidi ɓe, kamɓe rewɓe ɓe, eɓe muula ɗumen. Ɓe muula jombaajo gorko, ɓe muula sehilaaɓe mum, ɓe muula hay hoddiiɓe worɓe, ɓe njagga ɓe, ngona e fiyde ɓe. Ɗum fof de ko bootol ngol fewjata ɗum ngam yaaccinde ɓerɗe maɓɓe e muñal. Ɗum ɗon koye fina tawa dammbordu jeyanoo. So tawii noon ɓe nguppiyii maayo haa ɓe ngayni, so ɓe nguppii ndeen, maaje Fuuta eɗen nganndi ko ɓuri heen heewde, ne joginoo ciibe, ne joginoo camtarle, ne joginoo barbaruuji. So ɓe nguppii ko heen ɓe liirata. So ɓe liirii haa yoorii, haa alaa ko heddii, so wonaa eɓe lenngii comci ɗi, eɓe mbaɗee paanuuji, eɓe ndoondiima, eɓe ngarta. Bawɗi e buubaaji njaha paliyoo ɓe, ɓe ngona e honngu, ɓe ngona e honngande ɓe, eɓe ngona e yimde. Holko ɓe njimatnoo? "Njaltee pala ɗe nayi ngartii. Njaltee pala ɗe nayi ngartii." Nayi firti kamɓe suhaaɓe rewɓe ɓe, ɓe ngummatiima wuppoyde maayo, ɓe ngartii. Suhaaɓe worɓe ɓe palooɓe. So ɓe njottiima noon, eɓe njaadannoo e jombaajo o. So ɓe njaadii e jombaajo o, jooɗiima, eɓe nguppii haa ɓe ngayni, ɓe lenngii kaake ɗe, ɓe ngartirii jombaajo debbo o haa e damal galle. Eɓe mbiya: "Jaɓaani yaade, wii ma yeene. Jaɓaani yaade, wii ma yeene." Jombaajo debbo o wii jaɓaani naattoyde suudu mum ko ma yeene. Alaa e sago hade makko naattoyde suudu makko ma o yeene. Ne daña mbaadi, njiya gorko o humto puccu, adda wiya mi yeeni debbo o yo jottoyo. Walla adda nagge, walla adda mbaalu, walla adda mbeewa, walla adda gawri keewndi, walla adda kaalis keewɗo ne fina tawa. Ko ɗum woni ko njiiɗen e ko dammbordu waɗatnoo e dewle men enen Fulɓe. Ko huunde nde ngannduɗaa ko huunde moƴƴere, huunde feewnde, huunde yaltinannoonde nafooje keewɗe, ne yaltinannoo dewle, ne tafannoo ɓerɗe yimɓe e yaajde pittaali mbaasa haa jooni mettude ƴiiƴam. E fedde rewre worde kadi dambinnooɓe debbo o, so tawii woodi heen dañɗo kusum woni problème tan, so a yii aɗa waawi jooɗum, so jaɓaani mbiyaa ɗum woto yejjit, wonko ndennduɗen sabu hay kaari enen dambinnoo ɗum, tan ɓernde joomum hecciɗat, rutto, yalta e fitina, jaɓan ma ko mbiɗa ko. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum wonnoo daawal ɗimmal ko feewte fina tawa woni yeewtere men Coñce e Jime Pulaar ko feewte dammbordu. En njetti, en njaari banndiraaɓe ɓe fof, siftorande banndiraaɓe ɓe ko tan woto ɓe njejjit waɗde abonné chaîne o e kala sahaa, e kadi yo ɓe mbaɗ ɗum aimé, ko wonaa ɗum ko yo ɓe mbaɗ ko wiyetee ko commenté, kala ko ɓe njii heen njokkondiren e banndiraaɓe ɓe. Min ngaddi jombaajo, so ɗon mbaawi jogaade, min mbaawi jogaade, min mbaawi jogaade. Min